أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم. caggal nde udditirɗen konngol jomiraɗo subhanahu wa taala eɗen payi e no programme o ndeɗerini siftinde ko adi fof sababu garangal men ɗo ko kala hitande nana wona duuɓi 5 joni walla hikka watti duuɓi 5 fedde Goodal ina aadodiri so ñalawma ɗemgal nenewal ari ina suɓo goto e ɓiɓɓe mum gollaniɓe leñol ngol ha labti ittanamo ñalade makko andinamo ko en mbawa fof kam en tinanimo golle makko ɗe en tinanimo tampere makko en mbiyimo massa tugnade e nden ñalanide ettandemo en mbaɗi ɗum en baddi ɗum e professeur Aboubacry Moussa Lam en mbaɗi ɗum en baddi ɗum e Dieynaba Boubou Sow mbiɗa sikko mbo ari ɗo mbo ardi e lefol teddungal ngo Goodal fiilnomo saabu darde makko en mbaɗi ɗum en baddi ɗum e Amadou Tidiane Kane en mbaɗi ɗum en baddi ɗum e woɗɓe ha hande woni ñalawma joyi ɓiicu
deftere gaynanteeri kadi ko heen nattata. hannde nde fedde Goodal jooɗi e bato mum ina miijo so tawi ñalawma nogas e goo ko hanki wonno mawningol ɗemgal nenewal yonti holmo potaten teddinde hikka miijoji ɗi nde miijo woto yalti yimɓe fof mbi ko goonga mbi ko naam nde wiya ala ɓurɗo handude hen hikka ha diwta Mouhamadou Jalaalu Diine Bah yimɓe fof mbi ko naam on kikiide ko on aadi garɗen timminde hannde aadi arde hollirde Jalaalu Diine Bah hollirde ɓesgo Madina Gounass hollirde wonɓe e jimani Khalifa Ahmadou Tidiane Bah biɗo wonde e nder Madina Gounass janngote toon ko Qur'ana e Pular ɓolo jibinani en andu diine ma to banggue defte kono andu diine ma cariɗo hannde e nder jokli leydi Fouta fof to banggue duɗe andu diine ma gardiɗo duɗe andu diine ma Sadio Baylo si ummoɗa bande en jiima omon ɗo seti ummiɗo Fouta o wayni hanki ko yari male kanko e nayo woɗɓe hen goto ummi ko ha Bakel kamɓe jogui duɗe andu diine ma ene jangguina diine o tawa ndewi koye ɗemgal Pular hakkude ɓundu Fouta e jokli leydi Sénégal ha joni neɓe tacci to leydi Mauritanie to ko en mbawa foof eɗen mbawi wiide ɓiɗɗo men ɓiɗɗo leñol ngol ken mbawa foof eɗen mbawi wiide mo a jarama garɗen tan ko wiide ceerno Jalaalu Diine Bah a jarama kono kadi garɗen wiidemo ko jokkugolle noon ko duwaw firti ko ya juutu bal ɗum foof e waade noon fedde Goodal yiɗi hannde ko fiildemo lefol ngayi ko ngol woni lawol ɗimmol ko lefol ngayi ina fiile lefol teddungal no woodi fawoto koye deftere ma deftere rendo e taaridi Jeena Boubou Sow fiila lefol teddungal kono lefol ngayi ko ngol woni lawol ɗimmol gadanol ngol lefol ngayi kañum fiilata neɗɗo ko tugnade wona e deftere e œuvre ko golli ko fof defte makko fof ko ɗum saabi defte 11 Amadou Tidiane Kane rokkunomo lefol ngayi hande kadi defte ɗe ceerno Jalaalu Diine windi eɗo daririɗe ɗum saabi mbaɗanɗen mo lefol ngayi lawol ɗimmol moɗo siftora kadi e ɗen ɗon ñalade deftere gila dawa dawi nde bannoɗen ɗo taw ko lewlewal communication USE kañum e Goodal mbadduno ɗum ko deftere ceerno Abou Sy mbeɗa sikka omon e jonde nde ceerno Abou Sy min mbima bisimilla e jonde nde programme men jiɗɗen no mbirunɗen ni fuɗɗade ko 17h15 gasnen 19h20 ko leeli foof programme men so weeli Allah ko hono ni lelorto caggal nde udditirɗen konngol Allah teddungol alquranil karim dokkoten ko hoorejo centre Amadou Malick Gaye Amadou Malick Gaye woni natal ngal jiitol ngal ɗo yo yurmede Allah wone makko enen fof ɗo jooɗiɗen ɗo moni fof yo wi yo Allah yurmo bo yafomo koye golle makko ɗew gollino ko nder mum jooɗiɗen ɗum hannde ronti ɗum bonnani ko ceerno Bah gollediɗo mum goto nanɗo woni Fatimata Sy kañum tottata en nokku o kala ne jiɗɗen e kala ne jiɗirɗen hayso en mbaɗani ɓataki ko kanko waɗata konngol bismago so konngol bismago yawti konngol hoorejo Goodal bismo kañumni e dow inde fedde nde yaafno yimɓeɓe e tampere nde tampiniɓe nde so ɗum yawti natanen yewtere adande nde ko yidde andude holi gonɗo Jalaalu Diine Bah eɗen pecci ɗum e doge ɗiɗi tokose rogere adande nde holi gonɗo ceerno Jalaalu Diine Bah holto jibina holto mawni holto janggi holko waɗi ɗum waɗanta en ɗum ko Abou Ndiaye e tonngol daɓɓol tonngol ɗimmol ngol waɗanta en ɗum ko Alhaji Baro ko ceerno Jalaalu Diine suɓimo yo ar ɗo o lomto ɗum ɗo holko saabi en jiyani ɗo ceerno Jalaalu Diine Bah ɗum ne kadi alay saago laɓɓitinen ɗum ha laaɓa mbe sikki Abou Ndiaye ɓuuri hettude hen so ari mi wasa ñaayde guesa makko o haala holko woni ceerno Jalaalu Diine Bah on jiyani ɗum ɗo jooɗaki ɗo ɗum noon ko Alaji Baro kañum natanta en koye defte ɗe jumpana en hunde e defte ɗe ɗe o windi ɗe e to banggue defte diine so yawti ko ceerno Nallo Kane arata Nallo Kane kañumni ene jogui hojomaji 10 ha 15 ma tongan en l'apport de l'islam dans la promotion de la langue Pular holko den diine l'islam ko ɓeydani en e ɗemgal Pular saabu so en duttima e tarih
ɗemgal ngal gila e yonto Cheikh Souleymane Balen Almamiya ha yetti yonto Yero Dooro Diallo en ha yettiɗo hannde kala ɓosande mawde waɗade tawata ko sandaji étudiant ji walla les arabisans yaruɓe diine o e qouran o ko kamɓe ɓuuri ɓosnude ɗum e woɗɓe ɓe ɗum noon o haalana en holko diine l'islam o jotodiral mum e ɗemgal pular jangguino mum ko kanko waɗata ɗum so tawi kanko professeur Nalla Kane noon mi siftino jangguinto koto école Mariama Ba kanko woni baɗɗo kufne danejo o so tawi o yawti udditen ko fati e seedantagal won mawɓe men wonɓe ɗo en mbawaɓe wasde rokkude kongi won hilifaɓe wonɓe ɗo en mbawaɓe wasde rokkude kongi kono kadi ko wayno Tidiane Silla ene jeeya e settotoɓe saabu Tidiane Silla jeeya ko e jangguɓe a risala deftere nde jangui ɗum e ɗemgal pular ha watti yeddodiroyde e jangguɓe ɗum e ɗemgal arab on noon so addi seedantagal ma wot ko nafti en woɗɓe kadi ina jeeya e nder addoɓe seedantagal saɗo baylo sima e dokkuma konngol e ardademo andu diine ma fedde ceerno Jalaalu Diine Bah nanɗo CIGP convergence des journalistes international pular fo nanɗo fedde Madina Gounas walla daraniɓe ɓamtude golle ceerno Mouhamadou Seydou Ba e gaytogol ceerno Siraji Anne nanɗo pelle ɗe foof nanɗo ARP tabital pulago nanɗo somi yi sa yi Mamadou Alassane Ba tan gasi présentation sa yi Defawan gasi présentation ma en gartu e hollirde dennagal yimɓe e pelle gonɗe ɗo so ɗum yawti noon udditen e dabɓo dokken moni foof hay sinno ko hojomaji dabɓi fotɓe ƴettude kongi ɓe foof no hakke bawɗe men dokken ɓe kongi kono kadi so en dokkiɓe ɗo mone mabɓe foof no wawi artude présentation o par ce que jiiɗa diwde hay goto en jiiɗa furgude hay goto hade nden noon gardiɗo centre o hono Fatimata Sy coordinatrice centre o min dokkamo konngol bismango ko adi fof ko salminde on yettinde aussi salminago hoorejo USE salminde on fof inde mon e yettode mon e aussi juurade sernaɓe on par ce que mbaɗa yafkino ni e haalde suhlude sawtam e yeeso sernaɓe am mbaɗa yafkino hen no feewi mais ko ñalawma o yaari noon wona hamme no wawno ni wadde bismago ngo ko wiide tan ceerno Aliou Ba woni président USE hoorejo USE ina yeehi mission kañum e secrétaire général USE woni Mamadou Diop donc ala kulli ali so tawi dental bangal ni waɗama ɗo henne ko wayni hande no waɗe ɗo no mawnino ɗo alay saago min jettina salminago mabɓe e aussi bismade on hollirde kadi Goodal ko waɗata organisé ɗo ko waɗata ɗo ko USE e lewlawal e Goodal e kala pelle hande dilloje ko fate ɗemde ndeguiji kamen ndendi oɗo initiative ko wiide on tan ko galle Goodal centre Ahmadou Malick Gaye ko galle mon ko galle pelle fof ko maison des associations woni kala dental kala association kala ko faate ko umro e faye rendo ko faye ɓamtare woni ɗo e Dakar walla woni Fouta woni banggue goɗɗo ko wiide tan alay saago min jogo hen coftal e beelama no feewi donc ko wiide tan on calminama on jurama on mbiyama bisimilla mon e galle e ɗo e centre Ahmadou Malick on jarama en jetti Allah ha no feewi e oɗo ñalawma on Allah goto bajjo mbo ala hono mum en jetti kadi ardiɓe oɗo galle ardiɓe ndeɗo ñiɓirde woni centre Ahmadou Malick Gaye darde ceerno noon ina mantini ha no feewi nde wonno ina wondi e tinnare e jambaragal ina wondi kadi e susde tampere ina wondi kadi e jabde feccude leñol mum ko Allah resdi ɗum arabeɓe noon no mbiya wo bi qadril kaddi tuktasabul maali ko fodde tampere neɗɗo tan heɓirata towal waman talaba al ula sahira al layali mbo yiɗi towal fof usta ɗoyɗi jamma ɓe mbi kadi yahusul bahra man talaba al ali pétrole biyeteɗo offshore o walla kanŋe lobbe biyeteɗo marjane o sa yiɗima beele leppinaji ɓandu ma gati ko mbundi gueji woni ɗum noon ceerno en jii tampere mun e darde mun wadde en jii gartam ɗam
wadde noon kadi ceerno en beltanimomo e famde ko yahate ko famde diine o ko yahata o yeɓɓi ɗo tigi ko jaɓɓal annabaɓe e nulaɓe oɗon gandi gila aduna o fuɗɗi kala mbo Allah meeɗi nelde wiyata ɗum ko yo haal ngal nulangal e ɗemgal ɓen ɓe o nula wadde ceerno ñemtini ɓen ɗon ceerno kadi faami ɗon kadi deftere Allah nde wonno ƴettude ɗum ko andi ko e ko dañi ko ruttino ɗum leñol ngol ɗum ɗon fof ko famde deftere nde oɗon gandi ne heewi e deftere Allah nde ɗe wiyata ko haɗi wooda yaltuɓe so ɓe jalti ɓe paggito ɓe kumpito ɓe jiilo ɓe jiggo kono noon so dañama yo nawte to ummonoto oɗo ay mbeɗa sikki onon sernaɓe oɗon mbirto ɗum e simore innirande durtugol woni suratu tawba woni to jomiraɗo wiyata falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddin walyunziru qawmahum ida raja'u ilayhim wadde ɗum ɗo ko famde ko Allah haali addanata neɗɗo janngude ƴetta ko jangi ko watta e ɗemgal mum neniwal tottide leñol ngol wasa wontude capade basaɗa wasa kadi wontude tubako donkonaɗa ɗum ɗon ɗiɗo ellaji fof Allah dandi hen ceerno eɗen jettira ɗum Allah eɗen ciftoro kadi ceerno ha joni ñemtini ko annabaɓe nde wonno wonto Allah wiyata kadi min meeɗa nelde annabi so wona e ɗemgal leñol mum ina heewi kadi ɗo Allah wiyata e ɗemgal annabaɓe o wiya onon bandam en onon korejam onon yimɓam ɗum ɗon fof firti ko neɗɗo janngani ngam hoore mum tan janngani kadi ngam leƴƴi goɗɗi walla lesɗele goɗɗi kala ko neɗɗo dañi hewde famɗude ko leñol mum ɓuuri hen handude wadde noon ngal ɗo timmal eɗen jettira ɗum Allah eɗen jetta hen ceerno so ɗum yawti kadi bandiraɓe eɗen bismo dendagal arɓe ɓe no ceerno hamme amadou li wi sikki ala eɗen jafno bandiraɓe e ɗeɗo jolɗe goɗɗuɗe e ɗeɗo caɗele gam wawde yettade ɗo ɗum ɗo ko sago mawɗo eɗen jogui ɗo kadi hoɓɓe tedduɓe ɓe godal wowi bismade ɓeɓe hamme li limti nani ɗo ko noon kadi fedde alfalah oɗon gaddi fedde alfalah ko fedde gandal ko fedde pulago ni sa welama mbiya ko fedde leñol saabu ko leñol ɓuuri hatajinde hande ko ɗum ɓe darini soko janguinde e findinde ɗum noon soɓe gacci haajuji mabɓe kadi ɓe gaari rendude e godal nde ɗo hirde walla oɗo kikiɗo ceerno ibrahima kane min calmanima e dendagal cité ji gonduɗa ɗum ɗo kadi wona hande puɗɗiɗa ɗum wadde hande sa yeeto algérie walla maroc leñol nani toon wiye tamazir ɓen ko ɓittaɓe hiiɓaɓe hamƴaɓe ina keppaga oɗo ñalawma artata ha kamɓe ne mbawa yekkidde daaɗe goyto belma ɗemɗe mabɓe mbawa yawtinede e téléji officiel walla journaux ji walla radio ji ɓe keptine holno ɗemgal arabe heptinira toon bandiraɓe ɗum ɗon noon ko ɗum addani yimɓe siftorde oɗo ñalawma so arti wona kadi yiɗi toon nela toon wona kadi haalorde saqqaji yimɓe ɗi jogui e ɗemgal ngal sikki ala noon hanki e ñalde min jaldi nde won kadi min ɗisi hen humpitade ko heewi to banggal laamu to banggal jagorgal kalfinangal jangde walla kadi yiilirde halfinade ɗemgal neniwal woni madame Ndeynam Diouf minen ñaldi hanki ina heewi ko foti hen liggede bandiraɓe ina heewi ko foti hen haalede ina heewi ko foti hen yuynitede saabu nane en mbiyino sine fecce yo bande feccu so ɗum ala taweɗa kono en tawi noon yolde mawde nani toon wonande leñol men sen celtani wonde boowal eɗen goyto heewi ma fecce toon ƴele toon so yalti boowal jeene eɗen kamto tawa noon ko enen wonnoɓe wirnade nde wonno sanɗaji ne mbiyanno man gaba sahmu kala mbo tawa ko yejjite ɗum ɗon ne wawi heɓtade leñol ngol bandiraɓe en jiiɗa jutnade hojomaji ɗi koko dotta kono noon ko yidde tan kadi artude e yettude bandiraɓe
njuro kadi sernaɓe mawɓe wonɓe ɗo ko wayno professeur aboubacry moussa lam emin kesɗitina jorugol amenema emin kadi jettuma ha no feewi e gandal ngal peccata e leñol ngol sikki ala hanki exposition min mbaɗanno toon to musée de civilisation noire deftere ma wiyetede sawru gandal deftere ma wiyetede guila heeli ha yooyo deftere ma kadi wiyetede paalen jumri yeeɓama toon sanne sanne ko noon kadi deftere jeynama boubou emin calminma rendo e taaridi yimɓeɓe jeeɓi ɗum ministre o e zaati rokkama hen nawri wadde noon hunde hanki woni ñalawma baɗɗo fayida mbo gollal renduno e dendagal yiilirde ɗemɗe gendeji bandiraɓe on calminama on juurama on bismama wassalamu aleykum wa rahmatullah. alhamdoulillahi rabbil alamin kadi en mbawa nadde e mayre taw en kalani birtude ɗo nde yalti ɗo ɗum ɗo ko tarikh puɗɗuɗo ko ɓooyi fuɗɗani tan e jonde men hande nde fuɗɗani tan e peeñgol jaati neɗɗo mo jooɗirɗen sababu min hon ceerno Jalaalu Diine ɗum fuɗɗi ko adi ɗum eɗen gandi ko wiyete jangde pular e Madina hande jeeya ko e felo gollirgo diine ngo ceerno meɗen gollowo o gollirta ɗum to Madina to ɗum wona caakan koye golle diine he ɗum limi ko hen ɗum lima ko hen ɗum woni ɗum fuɗɗode muɗum se jiiɗi eɗen mbawi yaade kila dow gila felo cheikh oumarul fouti radiallahu taala anhu nde o ƴetti jihadi makko omo fayi banggue funnage ne woodi goto e ɓiɓɓe amadou ampate ba o wiyete aboubacry mi pottino abidjan o haalni kam kaaɗo haala o wi jangde pular bammakko kanko amadou ampate ba o roni ɗum ko e neɗɗo o roni ɗum ko e on ɗon anniya holɗum cheikh oumarul fouti woodi ɗo arno e guure o tawi ɗon jeeyaɗo allah goto pullo on are makko jaɓɓodi wimo aha an noon felo mo jahata ngo felo jihadi kuɗol ene foti wonde hen cheikh oumarul fouti wimo hami arta oɗo eɗen gandi cheikh oumar o artani e jaati makko kono omo arti e maana makko woni hami arta o ko yamirore nde o waɗi ɗum e yimɓe ɓen gartiri nehi ha yetti ɗum woni gartugol makko ko ɗum woni ɗum ɗo mbasen junnade no feewi kanko amadou ampate ba mata ko e ɗeɗo gueɗe e baaɗe ni kanko o ƴetti on anniya o ari ga e sénégal o yiide ceerno ahmad baro ha woɗɓe ɓuura andude on woni bamum ceerno mouhamadoul mansour ceerno ahmad baro ko goto e seeremɓe ceerno alhaji mouhammad saïd radiallahu taala anhu o haalni ceerno ahmad baro min de mbiɗa yiiɗi onon seeremɓe ɓe janton e komin jiiɗi darat par ce que min jiiɗi darat ha pular watta windude saabu gande meɗen nde so tawi mawɗo maayi ko guengal defte sumi batti windude ceerno ahmad baro jaɓɓi ɗum jaɓanimo ɗum wimo ya noon to madina gounas ceerno mouhammad saïd mi waɗimo balloma e ko jahata ko kanko amadou hampade ba o yehi ceerno o haalni ceerno jaggiri ɗum ko yamirore ceerno alhaji mouhammad saïdou jaggiri ɗum ko yamirore iwde hadara ceerno muɗum ceerno ahmad baro o yamiri yo ko haalata ko nde wonno omo andi nafoore mum o yamiri yo winde kila nden ceerno belli dia en ceerno tidiane ɗahiru en mawɓe almuɓeɓe gila nden ceerno mawɗo radiallahu taala anhu yamiri yoɓe bindi defte nan toon ne binda e pular gila e ɓen ɗon yimɓe arabe ɓe on saaha ne woodi hen jogiiɓe caɗele leñamago e yawade ɓaleejo e on saaha ɓe goni ko hedde tunisien e ko nandi hen banggue ɓaleeri o kamɓe jogui sifa noɓe goniri e neesu moɓe goniri ko e on rendo tan koye gon rengo gonata ha mbawa hisde mbawa wadde diine ma rendoji ɗi mbaɗani ɗum ɗi mbaɗani ɗum ɓen wonno joguino sifa no mbayi to banggue ɓornateji hen e ko nandi hen kanko ko ɗum woni ko haalata e gueɗe mbaɗe ni ɗum noon ɗum ɗo fof ɗiɗo firoji wan yimɓe waɓe no ceerno jalal ene mbawi safrande en ɗeɗo caɗade assalamu aleykum wa rahmatullah